وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Suratu Nisa, 122. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Walladhina amanu", ɓe gomɗinɓe, "wa amilu salihati", ɓe golli golleji moƴƴi. Golle moƴƴe ko golle hawrondirɗe e sawaba. Ko golle tawa ka lasli hiɗe yamira. Ɗiɗi on, ko fi Allah ɗe waɗira. Tati on, no ñembina sunna on, no hawrondiri e no Nelaɗo waɗirno non. Ɓe waɓɓe ɗum ɗo, Allah daali, "Sanudkhiluhum", meɗen jogii naadoygol ɓe. Mamen naadoyɓe. "Jannatin", aljannaji, "tajri", no ila, "min tahtiha", ley aljannaji ɗin, "al anharu", caaɗi, caangol kosan, caangol njuuri, caangol beere nde bonnata haqqil, caangol ɓiraɗan. Ko no ilde tu, ko ya ari ñeɗa yara ha ronka nawigol buteyo. E noon no kaasi on lanni, on tawa lanni joni habbe ha soodoyen. Yargol ha lambaranno. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Khalidina fiha", ko ɓe luttoɓe ka aljanna ton abadan ha ala ka haaɗi. Ko ɗum ɗo ɓuri welnude aljanna. Sabu na adna kadi hara khalidina fiha no ton nun, hara no moƴƴanno woɓɓe. Woɓɓe gurdam mum fof ka aljanna ɗo ko VIP, ka adna ɗo ko VIP. Fof ko ka hatti ɗon e neema, e teddungal, e ɓuttu. O wi, "Wa'ada Allahi haqqan", ko fodore Allah e hoore goonga. "Wa man asdaqu", ko hombo goongi ha hewti, "min Allahi", immorde Allah, "qiilan", konngol. Ko hombo wowrata goonga ha hewti Allah? Ala. O wi, "Walakinna Allah subhanahu wa ta'ala", ko woni tun Allah o subhanahu wa ta'ala on, "wa'ada", o fodi kadi, "bil afwi", yaafuye, o fodi yaafagol, "an usatil muwahhidina", ga yedduɓe gomɗinɓe ɓen. O fodi ɓe wonde o yaafoto ɓe si ɓe tuubi, "bi fadli", e ɓural makko, "wa karami", e teddungal makko, "wa rahmati", e yurmende makko, "wa bi shafa'ati shafi'ina", o yaafora ɓe kadi sabu tefoore tefoɓe. Si woɓɓe tefi jeeji, Allah subhanahu wa ta'ala o yaafoɓe. "Wa alla yukhallida ahadan minhum fi nari jahannama." E wonde o luttinta hay gooto e ɓeeɗo gomɗinɓe, kono ɓe yeddi Allah, kono ɓe na shirku. Hiɓe wotinini Allah, kono ɓe waɗi goopi, ɓe waɗi bakkatuji, wujjugol, ma jeenugol, ñaamugol riba, ma fenugol, ño'ugol, ma kansugol. O fodi kanko Allah wonde o luttinta hay gooto e ɓeeɗo ka yiite, ɓe wona luttoɓe ton ha pooma o. "Wa nafahu an ghayrihim." O riiwi luttugol ngol e ko wona ɓeeɗo. Yani, ɓeeɗo o luttinta hay gooto e maɓɓe ka nder yiite ton. Amma ɓe wona ɓeeɗo tawa ko heeferɓe fes, ma shirkoɓe shirku mawɗo. Ɓeeɗo ɓe luttoya ka nder yiite ton. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah tedduɗo mawɗo seniɗo bajjo on o daali, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." An-Nisa 48. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, pellet wonde Allah, "la yaghfiru", o yaafatako, "an yushraka bihi", nde o shirkidete e goɗɗum go, o rewide e goɗɗum go. "Wa yaghfiru", mo yaafo non bakkatuji, "ma duna dhalika", ko hewtali shirkugol. "Liman yasha", wonde mo muyani yaafagol, ɗum kam na obligatoire be o yaafo, be o yaafo. Allah forsatake. Kono noon e yurmede makko, kala bakkatu mo hewta shirku, himo yaafo hay so on tigi mayidi e muɗum. Kono noon siko shirku, so on tigi mayidi e shirku on, o yaafatako dey. So o tuubi noon e shirku on ka gurdam makko, himo yaafo ɗum kadi. Ɗum ɗo tippugol e ɗeeƴi e ɗo, Ahlu Sunna wal Jamaa kamɓe ko ɗo ɓe waɗi woni méthode maɓɓe on, ko wonde Madama neɗɗo on fewtay qibla juula. Himo seedi wonde reweteɗo alaa so wonaa Allah. Himo seedi wonde Nelaaɗo ko Allah neli mo. Himo jaɓi Qur'aana ko goonga. Annabaaɓe ɓen ko goonga. Malaa'ikaaɓe ɓen ko goonga, hiɓe woodi. Defte cippinooɗe ɗen kadi, ɗen kadi ko goonga. E darngal no woodi. Koddoriyee hiɓe jaɓi ɗum ɗo. Fii o waɗi boneeji e bakkatuuji, ɓe wi'ata o ɗo pellet o lettete. Pellet o naata yiite. Pellet o lutte ka yiite. O wayi. Ɓe na, he, meɗen hulani o non. O, sina Allah yurma mo. O no foddi e lette. Sabu golle ko o golli kon. Kono non, en acci mo e ley koddori Allah, e yurmeende Allah. Allah no yurmee mo, o montana mo fof, o yaafoo mo. Si Allah letti mo, haray ko nunɗal o lettiri mo. So o yaafike mo, ko sabu yurmeende makko. Fii kadi on tigi waɗi moƴƴereeji, moƴƴike, waɗi moƴƴereeji, ruuɗike, waɗi kala ko watte ko fof e dewe. Woɗɗitike, woɗɗite ɗin fof. Wayo Abubakri ma Omar, ma Usman ma Ali, ɓe wiyata pelletti kaari naata e aljanna. Sabu ɓe annda ko suuɗi nder. Neɗɗo no feññina goɗɗum, hara mo suuɗi goɗɗum go nder. Ko watta haa golle ronke jaɓeede kon, goɗɗum koko suuɗi. Sabu so waɗiri yiingo, ma naafigiyaagal, ma o sirkoyi e nder muɗum, ɗum hara golle makko ɗen fof ko bonɗe. Ɓay noon a annda nder ton, innu ha, menen ko feeñani men kon. Ustaas kaari en, ceerno kaari en, alaaji kaari en, he, ɓe ko moƴƴuɓe. Ɓe no wakkili, ɓe juulay, ɓe hooray, ɓe hajjay, ɓe zakkay, ɓe janngay Qur'aana, ɓe yamiray ko moƴƴi, haɗay ko boni, ɓe no wakkilani diina kan. Meɗen tanƴinani ɓe naatugol aljanna. Kono pellet, ɗum ɗon haray alaa ton. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en fiɓɓe nde finde ɗo, nde finde goongaare ɗo. O wurna en e hoore nde ɗo, haa o ƴetta en kadi e hoore muɗum, o waɗa en yimɓe aljanna, o danda en yiite. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ayo, na jogi mi pay kuma kon kat. Naam. Bismillah, adda landa goto. Sonnaajo goo fini moodi makko ino jogani mbuuɗu. Moodi makko noon no faalaa jombi kadi. Ɗum si moodi makko jombi, tawi yo o almo mbuuɗi ɗi, hara o tettay daande makko, o waray moodi makko. Ɗum ɗon o wowli yimɓe ɗum, haray ɗon on ko alli on ɗum wakko waɗi ɗo. Ngayka landal ngal ɗo ko goɗɗo, sonnaajo tawi moodi makko no jogani mo mbuuɗi. Jooni noon o humpitike wonde moodi makko no faalaa njombude. O kambi, o inni moodi makko si njombi, jonnitaali mo mbuuɗi makko ɗin, o tettay daande moodi makko ndin. O kambirani mo wargol. Ko honno moodi makko watta? Moodi makko yoɓu mbuuɗi ɗin. Kono sonnaajo waɗi ko boni. Jawdi e wonki eɓɓindirtaake. Ko jawdi hittata ko haa wonki fokkitane. Wa jooni goɗɗo so nawni ɗo jooni hara mo jogii ɗo milliard 10 franc guinéen. Ko ɗin ɗon tun o mari. O nawni ɗo ɓe inni nde nawnaare ma ɗo, lekki nde ɗo, wo ko sa financi ɗi o milliard ma 10 ɗi fop hara hay mbuuɗu luttaali. Si a financi ɗi fop, a ndikka immoɗa ya, wonta ka wonnoɗa. Wallahi o inna ƴette ɗi fof. Jan o sonnaajo ɗo kambangol moodi muɗum, fii moodi makko no faala njombude e hoore ko ko dagi o woni e waɗde. Kambirana mo wonde waray mo. Ha, oɗo waɗi ko boni. Allah faabu mo. Hara ɗum ko ka hoore toni tun. Ko heewi kon non ɗum sonnaaɓe ɓen ɗum haray ka hoore toni. Kono noon no hulɓini ɓay en yii jooni sonnaaɓe jeyaaɓe e ngol leñol meɗen ɗo warɓe moodi muɗum few. Hirsi haa ki ñaami njaare. Donc gorko on yo wattan ila moƴƴi, yo yoɓu, si tawi mo jogii moyen, ɓay mo faala jombude goɗɗo, ko ɓay mo jogii moyen. Yo yoɓu jawdi ɓeyngu makko ndin. Laamɗo maaki, "Matlul ghaniyi zulmun yuhillu irdahu wa uqubatahu." Ɓowran yororan marɗo, ñawliiɗo no mari. Waɗ ɗon ɓowran yororan, a haami, haami. O maaki kanko, ndaar ɗum ko tooñe non. Ɗen tooñe no dagina e wirtugol mo e lettugol mo. Hara yo yoɓu. Tawi ko ɓay ko ɓeyngu am, alaa ko mi, yo waɗu ko faala o. Fiya ɓuri mo doole. Ko an jogi hiraande coƴƴa nden. waɗa ɗon jooni, holla mo doole, baawal, ñawloɗa, saloɗa yoɓude, ɗum dagaaki de. Ko yonti yoɓude. So on tigi maayi de, o ñaman nden, ko pellet, si debbo on yaafaaki, ko ka baraaji gorko on ittoyte, o yoɓite. Na wi'ugol ɓay ko ɓeyngu ma, jooni aray c'est fini. O ƴetta noon précaution ji kadi moƴƴi. O rento, si goɗɗo kambiranima maygol, wargol, taw waɗiri ɗum ha sama kala, a jogitor ɗum soobe. Ɓay sa jogitor ɗum sama kala ha o laatinoyi ɗum, aray wela fi hakkunde aaden e ɓeyngu muɗum. Falaɗo warde e goɗɗo e maɓɓe wo si Allah no muuyi, no newi. Ɓay mo ara, ko nokku goto ɗo e waalade. So on naati on fermi baafal ngal, on tigi waalike, ɗaanike, on tigi hunduko. Hi, laɗɗe no woodi, piiji ɗin fof no woodi, hay si ko hunduko mo ƴettoy ɗon o ari. Ko wonirano maafe kon, o woni ɗum ka hoore, on tigi ara e lanni. Donc haray ko yo ƴetti ɗum e soobe, kono noon ko yo jonnuto o yaha haqqe makko on, yo Allah hawnu en e sawaba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.